bandiraɓe amtuɓe yebde ayawa haɓirde Piindi TV caggal yettude geno gonɗo jonɗo en juule rasulu sallllahu alayhi wa sallam bajja Abdoullahi kami Aminata kodda annabaɓe ganda moƴƴo jettaɗo katu kange gandaɗo mawɗo jikku ɓurnaɗo windere ka rasulu sallllahu alayhi wa sallam en calmini ɓen ɓe ganduɗa ko ardiɓe ne galle he tuggude baba Abou Hafsatou Coumba Hamme tuggude Samba Diop Ndey Fatouma Sali Signe Mansour Amadou Touré kamɓe kala en calmini kono ko noon dewruɗen kadi calminɗen khalifaɓe diini e khalifaɓe aada tongode men capanɗe 62 arti taw koye mbadi kuɓtudinde Pulaar no wiye ñaldoɓe e mbooyi joftida e pundi kono ñalloɓe e nguli jofta e ɓuuɓol kadi ni en calmini tawno haala waɗi ko tati waɗi ko kaalowo e haalanteɓe eɗo haalate Hol Mbo Woni Aan haalate tigi rigui koye Piindi TV eɗen jogui hoɓɓe ɗiɗo tedduɓe omo ganduɗa ko général Dia walla mbiyen Abou Dia lollirɗo général Dia yentude omo ganduɗa ko Adama Mbaye ko kamɓe tigi rigui goni hoɓɓe men en mbatta joni joni o noon so wona tottude omo ganduɗa ko Abou Dia o salmodira e yeɓoɓe ayaw haɓrede Piindi TV assalamu aleykum. Waleykum salam wa rahmatullah Ba Mody waleykum salam wa rahmatullah bandiraɓe yeeɓiyankoɓe hettiyankoɓe Piindi TV mi salmini dental Piindi foof guila e direction ha e joguiɓe ligguey o ha e technicien ji ɗi mi salmini bandiraɗo mo Allah rendidini en plateau ko débatteur men mais mi salmini aduna o foof tigi rigui Seydi Dia weltanama duttoɗen e Adama Mbaye assalamu aleykum. Waaleykum salam Ba Mody mi salminima mi juurimama caggal yettude Allah e nelaɗo muɗum e julde Muhammadu Rasulullahi sallllahu taala alayhi wa sallam ko yettude leñol fulɓe yettude halifa men diine halifa men aada halifa men kadi to banggue dawrugol ko yettude Allah kadi no feewi ardemi ɗo kadi hannde wonde koɗo galle o tawi kadi koye Piindi TV artiɓe e sakkitiɓe woni min hannde ko min sakkitiɗo tawi mi andi kadi en ndeni ɗumen tottiɗo men kadi gardiɗo galle woni baba Abou Diop no jogoro jam mi yettima no feewi calmini Sénégal taaridi Sénégal nder Sénégal foof mbireten tan ko hannde en gari ɗo kadi ngam huccodirde e bandiraɓe yeeɓiyankoɓe ayawa ngo e hettiyankoɓe e yewtidde mabɓe seeɗa yoga ko Allah halfini en e ɗum ko gandanɗa kadi to banggue haqqille e banggue miijo e banggue kadi tendude gollal jaram kadi en jetti galle o noon no mbiruɗen hay sen limtani guila tan e caméraman hay hewnowo kaccitari koɓen calminiɓe no feewi kadi ko calminaɗi ɓurɗi cemmuɗi kadi ceeƴiɗi laaɓɗi ta kadi ko laaɓtuɗi kiɗmini to ɓuuri lugguidde e nder ɓernde fayi kadi to ɓuuri lollude e nanirde mabɓe kadi koko laaɓi ceerno alhamdulillah ɗum noon duttoɗen koye mo ganduɗa ko général Dia beele emin mbawi andude général Dia ko indema walla ka jaaɗo armé haalan min hoore ma. Merci Ba Mody Abou Dia woni inde nde général Dia o ko koye terrain tawi en donc eɗen calmina en passant ceerno Cheikh Oumar mo ceerno Bachirou Tall nde tawno ko inde nde général Dia koye makko ummi koye makko gaddiɗen ɗum nande kadi ko kanko bayini ɗum par ce que ko radio tan invité nomi Allah waɗi no kalanmi nde tawi omo heeɗo radio o tawi kadi galle mo radio o woni o eɓe jokkodiri caggal émission o noddi ɗon o wi omo yiiɗi suka kalannoɗo omo yiiɗi wadde feere o anda ɗum e nder ɗum noon on waɗi feere nawi kam galle makko 2 jours après tawi min kaldi téléphone mi jaami galle makko nde o yi kam min calmodiri o yi kam Abou no moƴƴi ala ko ɓuuri ɗum mais min innirima à partir de hannde général Dia donc mboɗo sikki inde nde ko ɗo ummi kala tan e wawi nanede kam ko barke makko ko sababu makko eɗen belto hen aussi no fewi par ce que kilifa poɗɗo noon aussi so tottima inde rek ko ɓeydotorade kadi ko weltade saabu ko ƴiƴam mo gandanɗa hannde Fouta foof ko on yiiɗi aduna fof ko on yiiɗi woni Cheikh Alhaji Omar Al Foutiyou Tall c'est ça ko noon beela to batte jangde a jangi école walla Qur'anil Karim eyyi
mbiɗa wawi wiide côté ji ɗiɗɗi fof mais ko école o ɓuuri heewde par ce que almudagal eɗen jiiɗi ɗum kadi ko hunde nde ganduɗa eɗen batten haqqillaji men kala ko batten aussi e aduna men eɗen mbaɗa hen eɗen eto wadde hen almudagal ngal peut être saaha foof ni ko ɗum ɓuuri feeñde e comportement men mais koto banggal école o ɗum ɓurɗen janggude ittata alquran o aussi alhamdulillah rabbil alamin eɗen janggi hen ko fotata wallude en to banggal diine men to batte école to a janggi ha poɗɗa wonde janggino walla non mi dañani yettade hen to mboɗo fota wonde jangginowo juste noon e gurdamam bon ko wiyete nde ɓurmi wonde suka mi dañino caɗele mawɗe caɗele ɗeɗon noon ko rafi par ce que ko Saint-Louis yimɓe fof no gandi ko toon janggannomi mais Allah waɗi nde jaami ha nde dañanmi entré en 6e mboɗo foti yaade jokkitoyde jangdam ko nden dañmi rafi musɗo rafi o danaka yeehi ha waɗi paralysé ɓandam donc mi jooɗima 4 ans ɗo Saint-Louis ɗo ala ko woni haaju jignaɓeɓe ala ko woni hammu mabɓe so wona safrude mi e on saaha sah won yanoɓe ha mbi nde kawis Allah kadi no feeña ɗon won yanoɓe ha won médecin ji mbino min wonta yaade par ce que koydam ɗe koko mbaɗa condamné nde ɓe kalata ɗum nden wona hannde nden mboɗo woni cukalel tokosel mboɗo wone jangde mais noon nde wonno Allah ko karim kadi ko moƴƴo Allah walli kam ha cellumi mais nde cellumi nde tawi hankkante jangde kam ko goɗɗum mbawmi waɗoyde kono wona wiide kam mboɗo rutto école par ce que on saaha sa ruttima école tan peut être ko génération ngaji jawɗi gandanɗa a yawti ɗum ɓen tawoyta toon donc e on situation jignaɗo men wi en taade ko ni te kadi Allah rokki alhamdulillah rabbil alamin no foti foof la langue française Allah hokkima chance aɗa haala ɗum aɗa winda ɗum tu n'as pas de souci donc continue carrière ma ko noon mbaɗirmi plongé e monde hôtellerie et la restauration haade ɗum noon mi waɗino communication mi waɗi aussi carte mère mais Allah walli kam ɓerdam ɓuuri nanngude ɓuurmi yidde kadi ko hôtellerie et restauration ɗum waɗi ɗon mbaɗirmi débuté gurdamam jaami école janngumi ma won 3 ans ha kemmi alhamdulillah rabbil alamin diplôme am kemmi maîtrise am kemmi attestation am ko nden noon Allah rokki kam chance dañmi kadi ɗon kadi chance mo gandanɗa on saaha no metti dañde woni jeune mo jarawo tan juste e 18 ans janggi heeɓi diplôme gayni yaha kadi hôtel 5 étoiles woni hôtel Sofitel joni ko kañum wonti Pullman min jeehi min mbaɗi toon duuɓi ɗiɗi tawa duuɓi ɗiɗi ɗi fof mi rewani hay stage mi arti tan mbaɗnami contrat noon hitande nde mbaɗɗa heblo to ko holnden wonno ɗum ɗon wonno ko 2010 par ce que ɗum koto hôtel ɗum koto hôtel Pullman Pullman par ce que mbiyeten ko Pullman par ce que hannde wonti action ngaji ɗi gonti Pullman mais nden wonno ko Sofitel enen saaha mo gonten toon 2010 nden ko Sofitel wonno marque o joni noon taade fof ko accord kala actionnaire garɗo ko on inde mum watte affiché joni noon ari ko Pullman ɗum taki wonti Pullman mais Allah rokki en chance en ndewani stage en gartan dañi en contrat mbaɗɗen toon 2 ans Pullman pari totti en Novotel kam inde nde changani ha joni ko ɗon woni ɗon kadi mbaɗɗen ɗon 4 ans tawi hade ɗum aussi en jaltino leydi ndi seeɗa mais ɗum ko ƴeewoyde ɓeydade etade ƴeewde holno watta ha fewno gurdam mum ha moƴƴino gurdam mum entre temps jaaɗen toon kadi Allah waɗi kadi no wayno damal gongal kadi ɓurgal moƴƴude ko toon kadi udditi donc eɗen mbawi wiide ko chance wona mérite kono ko chance nde dañƴen on saaha gartuɗen noon hannde ha jaaɗen mbiɗen à un certain moment ko jahata aɗa liggonoyo neɗɗo ko a waɗi intègre a andi ko heewi e secteur o mais pourquoi a watta ko jeeyanɗa hoorema donc ɗum addi oɗo investissement mawɗo école MORS ɗon jarten mais objectif o so Allahu lamɗo jaaɓi ko 12 école de formation e nder région ngaji ɗi dañƴi en e Sénégal ɗi premier o waɗama déjà nanɗo henne e nder Dakar Keur Massar deuxiéme o mbaɗɗen projet ko wadde ɗum Fouta haade men yaade hay nokku eɗen mbaɗoya toon école de formation min jinmi ko waɗoyde ɗum taw Fouta Fuutankoɓe il faut ɓe gandine exactement ce que c'est que la restauration ɓe gandine holko woni hôtellerie par ce que en ji nokkuji ñamateɗi ɗi woni hôtel e ko wayi noon ɗum kam mbeɗen ndima en ƴewan ɗum inde tigi fattam lamiri taw koye fulfulde ɓe ɓuura famde c'est ça eyyi ɗum donc ɓe gandine par ce que en ji hande sa yeehi Fouta men bandiraɓe men jeune uji Fuutankoɓe kala mo mbiɗa formation a yiyata ni kalnowomo ko fate hôtellerie
kamɓe cikkata hôtellerie c'est un monde abandonné c'est un monde ko belantede tan ɓe ngala haqqille janngude ɗum kala mo mbiɗa ni wiyanma ko min mbaɗanmi suivre ko économie walla mbaɗanmi suivre ko santé walla mbaɗanmi ha hande sa ƴeewi ko ɗin diplôme aji ɓuuri hewde toon te an koye nder leydi ndi kadi jannguɗa ko ɗo e nder leydi ndi meeɗa yaltude leydi ndi jaltumi leydi ndi en tout cas tawi komi dañi jangdammi gayni alors que kam sens hôtel Ivoire hewɓe no nganndi ɗum ɗonne kadi mi waɗi ɗon 1 an joni en duysat namdal ma ngal beela a meeɗi gollade nokkuji ñaamiɗo wayno restaurant walla ko hôtel tan eyyi aɗa andi dans l' hôtel toon tawata restaurant déjà hande ko nder woni eyyi kala hôtel kala tan nde nanɗa hôtel 5 étoiles nanngu no waɗi restaurant ji tati ɗi jiida ɓurɗo heen famɗude o on sa dañani 3 ans de formation a wawa ɗon liggade woni restaurant ɓurɗo famɗude e nder hôtel o hade ma noon ngabbude ko wayno citron en ça dépend e hol loge maɓe jogui mais ɓurɗo famɗude o ɓurɗo hôtel restaurant ɓurɗo famɗude e hôtel a wawa liggade hen tawa a dañani diplôme mo jangguɗa taw ko 3 ans jangguɗa hol diplôme mo neɗɗo dañata wawa liggade e hôtel eyyi pour mbawa liggade e hôtel diplôme aji ɗin ɗiɗi hewti mais ko ɓuuri wadde important maîtrise kam ko wiyete maîtrise ko maîtrise e service o maîtrise e accueil o maîtrise e langue o maîtrise e accueil o ɗum kam ɗiɗo diplôme aji kam il faut dana ɗum firti sa nanta ɗemgal tubankore walla mo nanta ɗemgal taw ko ɗemgal mum neni wawal tan nani beela no wawi hen liggade ɗum ɗon kam a wawata liggade hen en grosso modo so tawi noon ko leyɗele banne Sénégal kam bon par ce que aussi kalten ko gonga kalten ko réalité dans les normes so tawi en tout cas si sa nani mo ala diplôme liggima e hôtel tan ko guure baɗe no Afrique walla ko wayno Sénégal Afrique Sénégal koye nder Afrique en tout cas a yaltata ɗo kam jaaha leyɗele tubakoɓe gara taw ko ɗemgal ma ngal muynoɗa ngal tan jangguɗa tawa anda haydara e hôtellerie liggoɗa e hôtel liggoɗa e restaurant mais noon malheureusement ɗo e Afrique kam walla Sénégal eɗen jogui enen eɗen jogui aada men woni hande bamodi so waɗama exemple nommé joni joni directeur hôtel King Fahd Palace par exemple ɓe jaafo e publicité o ko bamodi adoro miijade ko ɓe jiidumi ko famille am somi paari ko wallannoɓe mi saaha e politique hayso ɓe ngala maîtrise hayso ɓe ngala diplôme aji lowaɓe toon donc ɗum adda ko wiyete désordre ko mais dans les normes hôtel kam sa janggani a ala niveau d' étude a ala formation a fotata wawde liggade hôtel par ce que foof surtout minen saaha ni mamin mbatta formation no wawi tawa numérique wonɗo tolnonoki tawa mais hande alhamdulillah rabbil alamin hôtel aji ɗi jiiɗa ɗo ɗi foof en tout cas 5 étoiles ɗi kumpitiɗen ɗi ala hôtel mo jahata tawa hande liggey o ko ɓuuri hen hew taw ko doole ko machine aji rek liggoto te machine pour mbawa ɗum wadde manipulé il faut jangga par ce que bouton ngaji ɗum windete ko A pour ɗum ɗo B ko pour ɗuma C ko pour ɗuma sa janggani ɗum ɗon tawi ko pulaar tan nanata walla wolof tan muynuɗa a janggani haydara a ala diplôme mais a wawa ɗum wadde manipulé kono en jawtat ko to batti aɗa jogui école mo ganduɗa kadi eyyi école de formation alhamdulillah rabbil alamin ɗon eɗen jetta ɗon musidɓe hewɓe somi limi mi ƴettat temps donc pour gagner le temps en gros eɗen jetta kala nanngunoɗo hen par ce que hade école o wonko kaɓami taw hade école o woni dañde NINEA dañde registre de commerce dañde kayitaji ɗi gandanɗa ɗi pop pour mbawa uddidde école par ce que école de formation en hôtellerie et la restauration ina jeeya e ko ɓuuri sadde wadde uddidde ɗo e Sénégal gandata ɗum noon ko sa ummanima ɗum hay pina jaaha guddita pharmacie ɓuuri webde hay pina jaaha guddita télévision Piindi TV ɓuuri webde mais hôtellerie et la restauration département ji secteur aji ɗi jahata ɗi ɗaɓɓoyta ɗi jiiloytoɗa ɗi mbaɗoyta fréquenté heew ɗum tagi sa haalnama condition ngaji ɗi tan so tawi an a wona neɗɗo kimmirɗo tigi a fuɗɗora ko ni saka gayna mais enen eɗen jetta Allah nde puɗɗiɗen dañƴen hen tawi eɗen jogui expérience déjà oui ko noon eɗen jogui banggue école o ni toon duttoɗen haade men arde mbawi joni joni beela ko jobdi walla eyyi ko jobdi par ce que école kadi sa udditi ɗum kam so ala jobdi mboɗo sikki sa dawi altine a dawata talata a dawat altine tan gudda altine kikiɗe eyyi par ce que élève aji mbaɗa inscrit waɗi ko premiére année deuxiéme année troisiéme année kadi ɓe jadata tan koye école o so école udditi tan udditi kala joguiɗo diplôme mum à partir de dañde bac kam wawa hen jeeyede walla dañde bac no wawi hen jeeyede mais wona kam par ce que hôtel aussi c'est des départements wona tan mbiɗa ari tan ko ceerwowo jinmi wonde walla ko defowo jinmi wonde walla ko femme de chambre firti bamodi so ari hen hande yidde jeeya hen eyyi wiyat jinmi jeeyde koye nokku naggam o département naggam o toon jinmi jeeyde eyyi min kam mi waɗi nunɗal e nder école o par ce que école aji kewɗi nanɗo henne caggal nde mbaɗɗa feere ha uddita an a ƴewata hankkande qualité suka o gaddaɗo yo janggo o an a ƴewata tan
komi malaw mi dañi élève so lewru ma yima yob min mi jaɓani ɗum ɗon min sa ari haade ma wadde inscrire ko gattomi wiide taw personnel am fof mbiyimɓe ko kala mo ala niveau d' étude mo gandanɗa sa jangguini ɗum meccal ngal so gayni hay pour dañana ɗum stage wawa wonde woto ƴette nder école o donc ɗum ko pour wallude noon population so neɗɗo ari e école o wawi wiide école o waɗi sévère mais ko caggal ko ma jaaha jirloɗa ha jiiya ko mbanma propose koko nden gandata école o wona min kami balluɗo neɗɗo o par ce que bamodi so ari hande addi kalis mum walla ƴetti ɓiyum mbi jangguinanam hayso janggani aɗa andi aɗa yanana bamodi ko joɓowo lewru a ƴettiri suka o par ce que bamodi so lewru ma yima yob tawi ko ɗum tan ƴettirɗa suka o so lewru ma yima yob mais kanko suka o so dañi par ce que chaque hôtel formation hôtellerie restauration kadi hamdi hen ko chaque 6 mois suka o no foti yaade formation te formation ko école o foti yaltinde ɗum kadi ko ɗon yaltata ɗon e école o foti yaltinde ɗum min mi suusa wadde violé cukalel wona e école heno jangga ha 6 mois timma tawa yahani stage il faut yaha stage te stage uji ɗi ko ɗon ɓuuri wonde probléme o par ce que ministère koko woppidi min e hoore mum koko woppidi amen koko woppidi min e koye amen wi ko kañum stage wawa gérande ɗum hay goto école kala école jaaɗo ha udditi ƴeewa partenaire onon jogani ɗum minen jogini ɗum maintenant so tawi suko o janggani a jangguinimo meccal ngal mais o janggani école a paari aɗa suusi nawde mo King Fahd yo waɗo stage aɗa suusi ñaagoyade hôtel Radisson yo waɗo stage aɗa suusi ñaagoyade Pullman yo waɗo stage a suusa donc ɗon aussi ko noddude bandiraɓam liggotoɓe hen ɓe par ce que forum mawɗo kam hannde alhamdulillah rabbil Allah waɗi daranama min cuwa noon avec covid o réunion meeɗa waɗe taw mais ɗum ɗon min koye combat am par ce que teddugal piindi aussi mbeɗa ñaago kadi bandiraɓe hen fof duwaw komi candidat inchallah e wonoyde président forum o mais ko ɓuuri wadde important ko ñagade bandiraɓe kala jaaɗo ha udditi école mum so suka addama e ma so tawi o ala diplôme aji tinno ruttinmo o ƴeewoya meccal gongal ɓuuri ko janggata meccal par ce que hande chômage gonɗo e nder secteur hôtellerie o hewɓe nanɗo jogui diplôme maji mumen mbiya min ngala liggey min ƴettaka wona ɓe potani wawde dañde liggey sénégal hande ko woni ɗo hôtel aji ɗi kono wawi wadde contenir formation ngaji ɗi mais probléme o neɗɗo jogoto diplôme tawa ala jangde jarama ɗum noon neɗɗo jogoto diplôme tawa ala jangde ko ɗon jatino mo ganduɗa ko Adama Mbaye Adama Mbaye jaɓanten tan ko namdal ngal joni holko adi wonde gollal ma eyyi Allah jarama bamudi namdal ma waɗi fayida kadi weltima no fewi gollal Mbaye Adama Mbaye ko gollal ngal gandanɗa hoore maɗa ko fulɓe foof jeeyi ɗumen gadimi wonde ko gaynako gadimi wonde caggal mum noon mi ɓooyi hen e gaynaka nde ɓooyimi e gaynaka ha woni tumunno jaltinmi hooram e gaynaka e dartoymi mecce saabu joni ceerno Diane haalanno ɗon banggue o jumpi hen kadi no moƴƴi e jangde meccal ngal ko banggue chauffeur yagal min dognugol oto nde jangganmi ɗum noon tawi duuɓam ko tokosi nde yeehi ha ɗimmi hebde diplôme o hankanti duuɓam jottaki ɗum ma cakkitudimi ƴeewoyde kadi kayitaji goɗɗi ɓeydumi duuɓi nde mbawmi hebde diplôme uji ko yettirde ɗum en Allah kadi no feewi mi gollima hen kadi mi yitima hen kadi hooram no feewi machallah non ɗum noon ko a gollima hen a yitima hen hoorema emin jima a woni radio ji ɗi hayso en kalani ene gasa kala holko nannuma e hirande leñol ngol ka katantagal walla ko eyyi a jarama no feewi bamudi ay hirande leñol ngol kam ko ɗum duɗal tan garɗo fof weddoto hen doccotal mum kadi komi pullo komi haal pulaar kadi komi kaalowo pulaar mbiɗa yiɗi kadi fulɓe kadi no ɓe mbirata no Allah waɗimi ni no wonirimi pullo ni kadi no waɗirimi pullo ni mbeɗa welti hen no feewi ko wona ko ɗum mbeɗa hetto kadi fulɓe ko nandi hen Sambourou Ba tisane ngal yurmo ya e woɓɓe mbeɗa jogo radio to jogotomi radio ɗo tomi tawi koye gaynaka he gabbondemami ko ɗo tan mbaɗanmin ko émission ngaji fulɓe tan jamma e ñalawma ko ɗum tan kettomi ɗum welimi noon nde goppumi banggue nde mbawmi banggue sofragal ngal ha payi gartumi koye yaade mbeɗa yaada e réalisateur uji filmoɓe e haaloɓe e tottoɓe dédicace mbiɗa welto hen weltinoɓe yimɓe eyyi battinode wiide Adama ɓayde ɗen woni aɗa yiɗi radio
jomum joɗoto mi fawa barade jomum woni animateur o wiya so ɗo yawti ɓoɗɗa ɗo so ɗo yawti ɓoɗɗa ɗo koto haala e batte noon gorumi hen ha battumi memde ha battumi haalde ha battumi wadde publicité ji woni ɓanguinde ha battumi kadi so tawi radio ngo ne yaha nden mbeɗa jogui auto transport an ko mum tawi radio ngo ne waɗe déplacé ko otam nawete yetto tan mbiya min jippotomi ko 18 heures so tawi ko jamma jaaton gaari tan coɗon karbina jeeya min monta bagage uji amen fof e oto min gonoy to min gonat to ha weeta min garta kadi min jippo ko ɗon noon kadi nde ɗum yawti on radio wiyete ko Bundu FM 95 point 1 point 5 salfona gimmimi toon noon gartumi ɗo e nder leydi malla nder wuuro Dakar gartumi ɗo kadi adduno kam ɗo kadi ha hande ni ko yidde ɗannade caggal leydi en gonmi ɗo mbeɗa jokki meccal ngal mbeɗa jokki kadi e yidde gollal ngal ha joni saabu mi téléji kewɗi mi rewe mum kono noon ko arde tan salmina walla yewtidde e yimɓe ɓe hono bois modi en nikki en ñang en e ko nandi en e ko nandi en hammelli en ɓeɗo fof ko yimbam ha Allah waddimi kadi kawrumi o mo ganduɗa kanu woni Aliou Ka kadi Allah waddi min jokkodiri min jiiɗodiri min kutodiri min kolodiri ko ɗum woni jonɗam hande ɗo e Dakar non tigi hunde wande fayida a weltanama o hol gonɗo timdorgol ma woni idole ma mbo jeeɓannoɗa ha tako ma puusma hen e min kam ko Tijani Anta Tijani Anta tigui laaɓi Tijani Anta hakkude ma e ceerno Aliou Ka garaten holɗo fuɗɗi eyyi a jarama Ba Mody hakkude ami Aliou Ka ne woɗɗi seeɗa e kadi ne juuti ene ƴetta rawde mawde kono noon mbaɗen roɓɓindeɗam en calminima ceerno Aliou Ka calminirimimo en passage en jettimo no fewi kanko e bandiraɓe fof fulɓe to woni no woni en jettimo no fewi kadi hakkude ami Aliou Ka ko Allah waɗi ɗumen ko yidde tan kala ko wona yidde kadi no mbiɗa joni yidde ɓuuri mbiɗa woni Yoff mbeɗa jooyi e galle goto mi salminoraɓe kamɓe galle Baba Mamadou Bayla Guissé ko waɗi addi haali Allah waddi kam e ɗon e Baba Mamadou Guissé ha Aliou Ka tawi kam ɗon min jiidiri min jiɗodiri ha hande nene kay ko ɗum min jokkodiri min kolodiri min horam mbeɗa innirimo ɓiyam eɗen andi ɗum ɗon ha hande ko yidde omo hooli kam min noon no yidde nde no wayni fof e kolodiral ngal no wayni fof ha hande koye makko tan min kam koye wajiɓe mbiyata ko komi guertogal besgal komi ñakko a muñatta ɗum noon na weltanama no fewi seydi Mbaye holno jiiruɗa hande téléji ɗi e radio ji ɗi hande gurdam mumen batte rendo men hande fulɓe eyyi min kam téléji ɗi jeeɓanmi walla radio ji ɗi kettomi ko Piindi TV Fulɓe FM ɓuuri ko hewde mbeɗa heeɗo fof kono ko ɗiɗo ɓuurmi wawde heeɗade ko ɗiɗo kadi ɓuurmi wawde a remtude hakkillam nde tawno mbeɗa heeɗo ɗumen mbeɗa nana toon kadi ko welimi mbeɗa heeɓa hen kadi jangde ɗiɗo kam mbeɗa heeɗoɗi no fewi no fewi no fewi no fewi kadi radio ji fulɓe ɗi e radio ji jolfuɓe ɗi fof ene jokkodiri kadi e banggue ɗemɗe ɗe mon fof ne yiito hen hoore mum no fewi e banggam min e banggam noon tigi ɗum noon Allah jarama Mbaye dottoɗen koye général holno foti duuɓi neɗɗo waɗata heblo eyyi tawi ko to banggal jangde nde ko duuɓi tati aɗa yiya noon saaha kadi ko mbimi ko tan kala ko heewi tan so ɓooyi addat caɗele aɗa yiya joni neɗɗo ara école tawa ine wonto fuɗɗi waɗa ɗon lebbi ɗiɗi lebbi tati riiwe par ce que tout simplement waɗani respecté jobdi ndi walla yahata ha nder ko sikkanno forme jangde meccal ngal sikkirtino weeɓiri ni tawa ɓuuri ɗon par ce que duuɓi ɗi no gona jeegom no gona joyyi no gona ɗiɗi no gona tout à fait sans départ tout à fait mbaɗa waɗa conseil kala mbaɗawo hôtellerie restauration so waɗi duuɓi tati tawi ka jeune wata wat duuɓi tati tan kaɗa ɗon sa waɗi duuɓi tati faw hen hunde par ce que Allah tan andi janggo holko neɗɗo jogori wonoyde laamu no wawi sohludema janggo halfindema ko wayno ministére tourisme ina wawi halfindema goɗɗum e goɗɗum ɗum so tawi ko 3 ans tan mbaɗɗa a dañat probléme tigui beele kala ñamri kadi aɗa wawi def eyyi min noon aɗa andi Allah no rokki kam sens ko don kadi ko en jettirta ɗum kalirten ɗum ko yettirde ɗum Allah ko ɓuuri hen hewde e nder formation am min ɓe ɓuurani yaarude to banggue ndefuto
ko profession ji goɗɗi e nder hôtellerie banmi mais hannde defugam Allah walli kam heen woni plage international gandaɗi ɗi woni gandaɗi ɗi somi wi gandaɗi ɗi a yaltintu heen Chine a yaltintu heen Inde par ce que ɓen ko spécial mais ko way kam no américain ji ɗi walla français ji ɗi walla africain ji ɗi alhamdulillah rabbil alamin kala heen ko mbaɗɗa en propose eɗen mbawi ɗum wadde hol caɗele teskiɗa heen caɗele kam no keewi e nder hôtellerie kam hôtellerie mboɗo sikki ni ko toon tan woni domaine baɗɗo caɗele min kam somi nani ni neɗɗo goɗɗo no wiya domaine mum no waɗi caɗele exemple tan caméra no waɗi caɗele min gonanmi koye jalde hanki tan mboɗo yewde sigilam goto ko jangguinowo alquran ceernajo o wi janguingol no heewi caɗele mi wona o ngala caɗele ko hôtellerie waɗi caɗele par ce que hôtellerie exemple tan e employé o hade ni yaade to patronat o walla ardiɓe employé o tan kanko o wawa dañde sens kala noon hôtel mo wawi wonde o wawa ɗon wonde à l'aise par ce que goo heure de travail o heure de travail o no heewi deux hôtel woni domaine lieu mo gandanɗa sa naati toon kala ko jiiɗa aɗa sohli mais ala hen accès so tawi mbaɗa kono yamni ka miskino sa hoti galle ma tiya tous les problémes pour wattade walla pour hirtade te aɗa woppoto henne des milliards par jour a jeeya no muuse ɓerde donc condition aussi employé hôtel par ce que hôtel aji ɗi aussi hannde laamu no rokki privé ji ɗi laamu no rokkiɓe doole e liggotoɓeɓe e liggotoɓeɓe doole kulɓiniɗe sénégal tan woni leydi ndi garta jiiya neɗɗo finata riwa 2 personnes 3 personnes taw ala motif noon tigui wonno en terodirata hojomaji min nacci oui, c'est ça. beela kadi ni corona o memani golle moon ko yawti ko hen kadi neɗɗo batti dawrugol beela aɗa dilla e politique aussi beela corona o memani golle moon e kadi hol saaha mbo ɓurɗon wawde gollade holon saaha ɓurɗa wawde gollade liggade à temps normal hôtel kam enen kam si Afrique chance men tan ko tubakoɓe enen ko tubakoɓe en jogui hôtel aji men ɗum kam yo yimɓe fof gandu ɗum exemple Sénégal ɗo enen sinno wonano tourisme aji ɗi dañeten ɗi hoɓɓe aroɓe enen kam jarani kadi maha hôtel firti kamɓe tan jortoto hen kamɓe tan naftorto par ce que enen konngol nani de serena kono yawtu enen yimɓe men seɗen jaaha hôtel ko ma jalta leydi ndi exemple ɗo joni jiiya ministre walla député walla maire ara tan ɗo e hôtel aji men ɗi arata ɓe cuusa ɓe jahata mi anda noon quel est le probléme mi anda mais joomum no wawi yaade ɗo France joni yaha e hôtel aji 5 étoiles no yoɓa des millions mais ɗo ala ɗo noon kala mo jiiɗa ɗo client e hôtel andu so tawi ko ɓaleejo ko leydi gondi ummi ari naati ɗo e hôtel so tawi ko nofru woɗeeru ko arabe walla ko tubako ɗum kam eɗen gandi heddi caɗele ɗe noon so tawi corona ari uddi aéroport uddi port ko aranno natti arde wadde ɗum kam hay sa wiyaka no waɗi probléme déjà andi no waɗi probléme par ce que ko hoɓɓe jogui hôtel aji men enen hoɓɓe jogui restaurant ji men joni so tawi laabi guddama aéroport uddama port uddama commerce o foof uddama nden hoɓɓe garata so hoɓɓe garani holko firti hôtel aji ɗi gonta yaade so hôtel aji ɗi jahani dumunna holko firti personnel o ustete so personnel o ustama holko firti chômage ɓeydima so chômage ɓeydima woni catastrophe ari hôtel aji ɗi noon o saaha ala hay hôtel goto mo jahata en tout cas ɗo e Sénégal eko ganduɗen e humpito mo dañƴen ala hande hay hôtel goto jooɓa o 100% guila corona ari ɓe goni koye mode 70% 50% ɗum addi probléme ñande hen ko noon tigui way on jafotode ko hojo majƴi gasi joni noon a waynoto kanko mbinomo yow mem wayno tan so halditi ko gasi ha laaɓi yettude Allah yettude no hunde famɗiri foof ɓuura wadde barke ko 30 minutes dañƴen 30 minutes ɗi mbaɗi riche men dañtu temps goɗɗo tawa kadi koye temps ɓurɗo jaaƴ par ce que hôtellerie weeɓani haalde e 30 minutes mi weltima namde ɗe gasani ni eyyi mi andu namde ɗe gasani noon donc mi waɗimo félicité mi waɗi félicité babam Abou Diop directeur galle o personnel o foof technicien ji ɗi mi waɗa remercier musidɗam ɗoftuɗomi mo gardumi o hono Abdoul Ba ko sekilam minen jeyda wuuro jeyda calmini ñumma ba madame min calmini ñumma ba voilà ɗon jinnomi yaade merci ɗum noon mbayatno yiyande ma e joljole guenni ndi hay so hojomaji noon dokkatmami inchallah tigi Allah jarama Ba Mody ene wayno ko fotno koye haalede monsieur Dia haali walla général Dia kam affaire politique mi wowani ɗumen mi anda ɗum no fewi saabune hay wiide mi anda tan koye gandal jeeya tigi an woni ganda absolument wadde min calmini bandiraɓe foof en jettiɓe en calmini noon Aliou Ka no fewi tigi rigi en calminima caggal Allah ene laaɗ muɗum ko kanko en jettimo kadi eɗen mbiyamo kadi yo jokku golle e ko golloto ko an kam aɗa andi hen hunde guila ɗi gueɗe cuuɗi Allah ɗi o gollata e ɓe miskineɓe ɓe o wallodirta walla ɓe wallata no fewi eɗen jettoramo hen kadi eɗen mbiyamo kadi yo juddi hen balle yo Allah junnanmo gurdam makko kanko kala e ɓesgu makko kanko kala e julɓe nde tawno ko to hetti ɗo wonto hetti kam wonto hetti kadi e woɓɓe
machallah min yettamo no feewi no feewi no feewi kanko e wondiɓe makko ɓe salmina o ganduɗa ko ɗum kadi woni gardiɗo woni Amadou Kosso Sow ko ɗo jooɗino joni mbaɗa ɗo woɗɗani mi salminima kankone kala to jaami to gondirmi e mawniraɗo ni kankone ko ɗon o hettimi kala ko gondumi kala ko jimmimi kankone o rewane am vraiment kankone omo tinni am no feewi kadi amin tinnodiri no feewi no feewi no feewi eyyi mi calmini Sénégal naaɓe calmini caggal leydi calmini Goudiri naaɓe ɗumkoɓe foof kadi en jetti kadi omo gandanɗa ko ceerno men halife meɗen yo Allah ɓoynimo ɗo ko heewi hono jigui jarama amin ya rabbi amin jarama calmini leñol ngol foof ɗum noon Allah jarama on jarama Fatouma Sali Amadou Touré Signe Mansour Allah jarama on jarama jokkone yebde télé moon